Ok, salam salam, Mohamed Lamine promoteur culture hande bo dan ha artiste goto mawɗo ande leddi gawdere. To assalamu alaikum bindiraaɓe derdiraaɓe fuu manni. Ok, MC Yola min gettima ɓe jaɓɓago en ɓe dartingo min gara MC Yola min woni wakkati o jaɓɓake amin min jumtake ngam man heɓi occasion min ƴama mon ƴamde seeɗa. Assalamu alaikum MC Yola. Amin wa alaikum salam ella min. Ok, ballere min ɗon dara ha YouTube ha de WhatsApp pat a wurtini dara Baba Sara 6 min connecté ha YouTube bo min tawata Baba Sara 6 e marɓe haje Baba Sara 6 kan noy keɓata Baba Sara 6 man. To gonga on Baba Sara am 6 min vurtini to amma a heɓata ɗum ha YouTube bana ko vowi. Min sanji system min andi bo ko oɗon yiɗindiraaɓe amin on foti on vallita amin ngam minin fu min heɓa ngam faɓɓe min ɗo waɗana mon on ɗon laara mere minin fu min heɓa to min sanji system jotta segal telegram on a foti a heɓa Baba Sara am 6 segal telegram system je min waddi bo a yoɓan 2000 to a yoɓi 2000 ɗo wodi lamba whatsapp je min hokkata to a volwini yam ha dow lamba whatsapp man aɗo mari haje ɗo sai mi hokki lamba je a watta depot to MTN to Orange to a waɗi depot ɗo sai mi yerɓani lien ɗo to a kliki amma sai to aɗo mari telegram to a wala bo sai a télécharge to a kliki lien je mi yerbinima ɗo aɗo dilla nder groupe man to na gimol Baba Sara am 6 tan a tawan diga premier deuxième troisième quatrième cinquième ha 6 ko ala reno je fere ma ko ala reno je fere ma tawan nden bo wodi gimiji audio je min ɗo jippina tum ancien ji be kesi wodi video ji ma be Amina Binta en gimi jam je on andi je yide ɗo pat to ala muñi on tawan ha nder ton. Ok bon kadi min nani hala Baba Sara 6 wodi ɓuri sembe e ko moy lara Baba Sara 6 ko ndikka o yawa o lara Baba Sara 6 o kontata lamba je MC Yola tan mi waɗgo hande ha les video man ɗo o heɓa o lara Baba Sara 6 ɓe jaɓɓitake on. Merci.